الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن لهديه مقتفى bandiraɓe julɓe on calminama du'anama ñaganama allah moƴƴere cemmini dendagal bandiraɓe foof kono aɗum koye gaare darsu men mo gowɗen wadde annafahatu rabbaniya en ɓennino e halaqaji jonɗi yaltinde rawafiduji ɗi e nder islam dendagal julɗo mbo wonani e diina mabɓe kaɓe mbaɗi fabrikika e hande jeheten kadi ko holnokkude ko yaltinde suufiyankoɓe e nder islam darsuji ɗi mbaɗanɗen wonde yaltindeɓe dendagal julɓe wonani ɗum koɓe goni mum ko ɗum suufiyankoɓe naati hen kono kadi garten kadi ɗoɓe kalata inɗe suufiyankoɓe wonde wona julɓe ko yaltuɓe e nder islam ala foof e bone mboɓe pawani ɓeeɗo suufiyankoɓe bandiraɓe addani men wiide enen mbaɗa nde ɗum hunde de gati en jii ko ɓuuri hewde e saba iyankoɓe ɓe keewi ko moolade imborade suufiyankoɓe surtout tijjaniyankoɓe ko toon ɓe keewi moolade ko toon ɓe keewi mogguinade a faamiɗen mbi wonde gaare enen fof ken gotum garen ndenden ko yidde ahlul bayte alayhimussalam alors que koɓe kala ɗon koko posone bonɗo holko suuɗi lesto suuɗi lestode ko yaltinde islam sahabaɓe suuɗi lestode ko yaltinde suufiyankoɓe koye munen kadi nder islam holko waɗi ɗum de gati ɗi rawafiduji koɓe gone mum ko ɓe peññinanta ɗum hay goto sona tan ɓe nato nder suudu ɓe gartiri ko fati e ridoji ɓe kalnoma ɗum koɓe gone mum ko sona tan joni e affaire zaman o hunde nde udditima defte mabɓe ɗe kadi batti heɓede nokkuji foof ɗum waɗi ko surtiɓe ko e ɗum waɗi ko surtiɓe ko sona ndeɗo hunde ɗi rawafiduji ko wiite tuqiya ɗum tan woni koɓe gollirata idan garaten inchallah ko hollude imbora rawafiduji ɗi eɓe jaltini dendagal suufiyanke e nder islam caggal nde ɓe jaltini dendagal suufiyanke e nder islam holno dagonorto rafidiyanke ndi wiyata wonde kañumen wawi wonde tijjaniyanke bandiraɓe an tijjaniyanke a famide cheikhu tijjani rahimahullah kanko woni gadduɗo ko fati ngollo lawol kanko woni hoorejo lawol ngol kanko woni ceerno lawol ngol joni noon kanko oɗo o wona julɗo tomato ko keefere ko jaltul islam tomato caggal ndeɗo hunde kadi mbiya wonde an aɗa nanga lawol makko ngol eyi hollum aɗa nanga lawol makko ngol alors que en réalité piɓɗa wonde kadi ko keefere joni holno mbiyata kadi ko keefere kadi rutto kadi ko lawol makko ngol kadi nangoɗa kadi bandiraɓe ɗum ko hunde hawnide koye idan ko ngollo molirgol gillo molirguel a famide gillude jiɗɗen dajjidde inchallah ma en mbaɗen kam halaqaji jonɗi ha so wona jeeɗiɗi walla jeeta walla sappo ni ga a famide imborade yaltinɗiɗo rawafiduji suufiyankoɓe e nder islam bandiraɓe ko adi enen gara toon inchallah enen mbawi jofade seeɗe cheikhul islam ibnu taymia rahimahullah ɗum ko haali imborade suufiyankoɓe ɗum woni ko wiite nunɗal ko e ko wiite nunɗal ko ɗum woni ko cheikhul islam haalat ɗo imborade e suufiyankoɓe ko ma en gaɗa hen joni cheikhul islam ibnu taymia rahimahullah e nder majmuul fatawa o wi wonde fa daifatun dhammati suufiya wattasawuf o wi wonde ne woodi e fedde ñingɓe suufiyankagal ñingi kadi suufiyankoɓe ɓe ñingi suufiyankoɓe ɓe ñingi kadi suufiyankagal ɗum ko rawafiduji ɗi ma en garo e ndeɗo hunde kolle wonde chiankoɓe eɓe karmini inde suufiyankagal ga haala kam suufiyankoɓe inde nde hoorema ko hunde harmude to chiankoɓe to hono garirten ɓangguinde hunde nde ni cheikhul islam wi ene woode fedde ñingɓe suufiyankagal ɓe ñingi kadi a famine suufiyankoɓe wa qalu ɓe mbi innahum mubtadiuna suufiyankoɓe koɓe bidiyankoɓe kharijuna yaltuɓe ani sunnati e ga sunna wa nuqila an daifa eggama e ga fedde kadi minal a'imma immorade immeɓe fi dhalika e ndeɗo hunde minal kalami immorade haala ma huwa marufun ɗum ko hunde andane wa tabi'ahum jokke mabɓe ala dhalika e ndeɗo hunde dawaif pelle min ahli lfiqhi e dunken fiqhu wal kalami e haala wa daifatun e woode fedde kadi golat nden bewi fihim e suufiyankoɓe wadda'u ɓe nodditima annahum no suufiyankoɓe afdalul khalqi eɓe ɓuuri tagorde pop wa akmaluhum eɓe ɓuuri tagorde fof timmude kadi ba'da al anbiya'i caggal annabaɓe
hon ɗeɗo pelle ɗiɗi woni koɓe mbi fedde wotere nde nden wiidema suufiyankoɓe koɓe yaltuɓe ga sunna ha laaɓe cer ɓe ñiŋi suufiyankoɓe ɓe ñiŋi ka suufiyankaga ɓe jaltinimi ko faati e sunna fedde wonde ari wi ala ɓeeɗo hey ɓe ndiwi wonde e sunna ga ɓeeɗo ɓuuri timmude ɓuuri moƴƴude a faama e tagore allah nde pop caggal annabaɓe holko cheikhul islam wi o wonde wakila dorafay o wi wonde ɗeɗo ceeɓe ɗiɗi pop won ɗeɗo pelle ɗiɗi pop wi wonde suufiyankoɓe koɓe bidiyankoɓe yaltuɓe ga sunna e fedde wino wonde kamɓe ɓuuri tagore nde pop caggal annabaɓe o wonde hadihi l umur dhamim ndeɗo hunde ko hunde ñiŋade ko gueɗe ñiŋaɗe fof ko gueɗe ñiŋaɗe ɓeyto pantinima ɓeyga kadi pantiniɓe wi wonde suufiyankoɓe ko yaltuɓe immorade e sunna ha laaɓe ceer ɓen ko fantiniɓe wiɓe kadi on suufiyankoɓe ɓuuri dendagal tagorde caggal annaba ɓen kadi ko fantiniɓe joni noon cheikhul islam haalno amen holko woni hen gonga min ganda o wonde wassawabu ko woni sawabu ko woni gonko tan annahum no suufiyankoɓe mujtahiduna koɓe tinniɓe fi taatillahi e ɗoftare allah kama jtahada gayruhum hono no tinnori tana maɓɓe min ahli taatillahi imborade e dunki en ɗoftare allah fa fihim sabiqu lmuqarrab bihasabi ijtihadihi ene suufiyankoɓe gaditiɗo ko faate moƴƴere ɓalliɗo ɓallinaɗo allah saabu fodde ijtihadu mum bihasabi fodde ijtihadihi ijtihadu makko a faami de wa fihim ene mabɓe almuqtasid kakkiɗiniɗo alladi huwa min ahli lyamin o omo jaa e dunki en ñaamo wa fi kundin woni e kala minassinfayni e ɗeɗo pecce ɗiɗi a faami de man kadi woni e ɓallinaɓe won suufiyanko ɓallina woni yimɓe mawɓe hono abdoulqadiru jeylani en e ko nande ɓeeɗon yimɓe mawɓe junaydi en e ko nande ɓeeɗon a faamide rahmatullahi alayhim wone ɓeeɗon ko honno kadi hakkiɗiniɓe wone ɓeeɗo ɗiɗi pop man qad yejtahidu on mbo ene waɗa ijtihad fa yuhdi jomum puura a faamide neɗɗo wiyede wonde kaari juumi firtano wonde ko woni mum ko wona gonga non wiyede wonde o juumi firta wonde ko woni mum ko gonga so laati mo ala e gonga fes wiyete ko wonde o juumi non firawna jo wiyete ko firawna juumiɗo ala wono firawna ko woni mum koko baɗe a faamide wa fihi ene mabɓe kadi kamɓe suufiyankoɓe man yudnibu on mbo ene bakkotina fa yatubu jomum tuuba aw la yatubu walla jomum tuubatani wamen oyi wonde ومن المنتسبين أيدي ومن المنتسبين يعني جاء أسكتنيب إليهم الصوفيان كوب من هو ظالم لنفسه توجوم غطون جهارم عاص لربه توغلون دي جوم يعني ما بفوف يعني ما أفهمي بل لنا الله نهين يتيب الله نهين ولياب الله نهين يداب الله نهين حكيني بنهين كون نغر ووف بالله توب الله نهين توبو بنهين غبي توبو تانين هون هدي بين بينيتن أفهمي وي afa idan ko ni won suufiyan kaka ɓe fof ene maɓɓe a faamide neɗɗo yita wonde ne yaltinaɓe kam fof ko faati in morade nder islam wonde waqade gonɗi intasaba waqade gonɗi intasaba askitinimi ilayhim e suufiyankoɓe dawaif pelle min ahlil bidai e dunkene bida wa zandaqa e zindiqankoɓe won suuɗɓe ko faate keferagal peññino ko faati islam walakin kono inda almuhaqiqina to muhaqiqun en to a faamide min ahli tasawuf imara dunken tasawuf en ɓe hono junayde ne ko nande maɓɓe leysu minhum ɓeeɗo bidiyankoɓe zindiqiyankoɓe ɓe jaake suufiyankagal ka ngal suufiyankagal wonani sona qur'an e sunna kala ko yalte qur'an e sunna ko ɗum ko suufiyankagal koko woɗɗitindeɗo hon idan so tawi neɗɗo addi hunde ko jaake suufiyankagal koko ruttinte e dow jomum wona suufiyankagal ngal hoore mum bonnete ala ko watta hen ko jaake hen ko ɗum ko bonnete ko wona kangal lasli maggal hoore maggal kal hallaji mathalan hono hallaji afam hono hallaji hol en suufiyankoɓe yaltimɓe hallaji ha laaɓe cer immora suufiyankagal wona mabɓe kadi nanuɗo hallaji kadi suufiyankagal o wonde fa inna actar sabu ko ɓuuri hewde machayikhi tariq immorade seeren ɓe lawol ngol no seeren suufiyankoɓe ankaruhu ɓe jeddimo oɗo hallaji wa akhrajuhu ɓe jaltinimo ani tariq immorade e ga lawol suufiyankagal ngal mithlul junayd hono junayd ibni mouhammad seyidi taifa hono junaydi junayd yaltini oɗo hallaji nder suufiyankoɓe wa gayrihi tana makko imira suufiyankoɓe ɓe kolli hallaji yaake mabɓe kama dakara dhalika hono jangtiri ɗum alcheikhu abou abdirrahman assulami fi tabaqati sufiya e deftere wiyeteni wa dakarahu lhafidu jangtiri ɗum kadi hafid أبو بكر الخطيب وقد جنتم هنا في تاريخ امرأة تاريخ بغداد فهذا أصل التصوف دون لسل الصوفيان كاغل وقال لهم دون لسل الصوفيان كاغل فوف إنهن أفهمي دي إذا بعد هنا يكوني باي
paame ganden ɓe mbay tan kono heddi ɓe mbayni so laati neɗɗo addi hen ko faate guddirndi koye mum rutite kono wona e lesli suufiyankagal ngal hoore mum hunde nde ƴooñete so laatim caggal nde kolɗe nde ɗo hunde immorade e nuuɗal ko faade suufiyankoɓe wona ene ɓe ñiŋe kamɓe fof no ɓe potirno wona kadi keɓe yimɓe ne pantino e maɓɓe wonde kamɓe ɓuri yimɓe fof ala en kakkiɗono hakkude maɓɓe a faami hakkude ɗo daroɗɗa a faami de ene woodema mujita hidunen ene maɓɓe ɗoftiɓe Allah tinniɓe ko faate dewal Allah ɓallinaɓe Allah subhanahu wa taala a faami de en maɓɓe kadi juumoɓe trompilo en maɓɓe kadi a faami de bakkutinoɓe tuuɓe ene maɓɓe kadi bakkutinoɓe taɓe tuuɓe fof tan ene hen a faami idan ko ni woni a faami de ko faate nuuɗal immorade e dendagal fedde ɗum wona suufiyankagal tan ala dendagal pelle keddiɗe ko ni mbay sono rawafiduji kam wonani mbay ɓen kam jaltini koye mon islam e chia ankoɓe kamɓe jaltini koye mabɓe islam gal so tawi innama aɗa yaltini sahabaɓe islam tan kañum jaltini hooremo islam e garten hen e bandiraɓe joni garen imborade e yaltinde rawafiduji ɗi suufiyankoɓe pooɓe e nder islam e hawnade yurminade jewonde rawafiduji ɗi ɓe keewi koye moolade e takkade e kolade immorade suufiyankoɓe surtout mbiɗen tijjaniyankoɓe alors que ɗiyo rawafiduji ko intérêt maɓɓe tan ɓe ndewi ala fof koɓe gonirtoon sona yaltinde dendagal tijjani yanki e nder islam o nanna jomum e rafidiyankagal ngal o woni mum ngal ɗum won hay a yiita hay nokku a faamide tijjani yanke yaltina rafidiyankagal e rafdu muno o adda on imborade e sunna ala ɓuri heewde e jaalade ko jiida ko tijjanenkoɓe eɓe jalta immorade e sunna eɓe nanga ko faate rafidiyankagal wonno koɓe homtiraɓe koɓe funtiraɓe yidde ahlul bayte alayhimussalam kamɓen kadi eɓe jiiɗi ahlul bayte so tawi laatimo banggal yidde ahlul bayte ɗum ɓe jibina ɓe tawi ɗon hunde nde fuutanke haalnetake yidde ahlul bayte kamɓen kadi ɓe puntiraɓe komtira holum ko yidde ahlul bayte so laatima yiiɗi nangude lingu hokku ɗum ko yiiɗi ko tenkere nokkata ɗum sa hokki ɗum ko faate tenkere e ko nandi hen tan nangan tenkere sikka koko heeɓi taw koko heeɓa taw tenkere nde woni tan ko hollum woni tan ko wiite wande ko so tawi nangi tan gasi ka bandal idan koni ɓe bandori ko ɓuuri heewde immora tijjanenkoɓe alors que eɓe jaltimma an islam kono ɓe kalnatama ndeɗo wono tuqiya ɗum ko hunde daguinto rawafiduji to ma en ngar fof ɓangguinen hunde inchallah e oɗo dars bandiraɓe ɗum ɗo ko arrisalatu l ithna achariya fi raddi ala sufiya waɗino ko hurrul amili oɗo hurrul amili bandiraɓe ko neɗɗo gandano fe deftere wiyetene wasailu chia ko kanko waɗi nde ɗon deftere ko gandu ɓuttoto maɓɓe to ko gandu ɓuttoto maɓɓe to ayino imam malik wonede ganduto men gani a faami de kanko ɓuuri wonde ganduto maɓɓe toon immora oɗo biyeteɗo hurrul amili bandiraɓe kanko woni baɗɗo oɗo risala pour ruttude ko faade suufiyankoɓe wona kanko tan kadi windi pour ruttude suufiyankoɓe ala suufiyankoɓe e rawafiduji kewɗe bindi pour ruttude suufiyankoɓe hono no gariten haalirde immorade ɗeɗon defte ni e tene hawnade kamɓe ɓe gaddata ɓe pefidi ko hadithaji dow nelaɗo Allah ɓe pefide hadithaji dow ahlul bayte alayhimussalam pour yaltinde e nder islam dendagal suufiyanke bandiraɓe e hawnade e kadi wona ko woni e nder dendagal deftere ko janggueten ala koye nokkuji tan woni hen ɗum tan woni ko ɓuuri himmude ko cuɓorɗen enen kalna ɗum ko faate bandiraɓe haɓe mbawa rentade oɗo rafdu ɓe gandi ngallo rafidiyankagal ko diina naafigagal wono naafigagal ko hunde daguine to maɓɓe to cuuɗa ko gonɗa e mum ko mbasa feññinte yimɓe heeɓe nan ko gandaga woɓɓe nan ton ko gandaga honon mafdulen hay hunde en ganda hen a faami ko yimɓe tan waɗaɓe guine en tan en ɗoɓe gasi a faami de sona tan ko waddete débat seeɗa seeɗa ko en yii hen hunde nde anda sona hunde ɓe ganda hen oɗo rafidiyanke biyeteɗo hurrul amini o wi albabul awwal a faami de damal garwaɗiyal ngal wona kangal fof kadi janggeten a faami de jiɗɗen tan ko suɓade e nokkuji pour hollude wonde a faami ɗiyo rawafiduji holno mbay hutade imborade dendagal julɗo surtout suufiyanke bandiraɓe no gardeten hen hunde ne gardeten henni o wonde damal garwaniyol ngal fi ibɗali ko bonnugol an nisbati wa dammiha ko bonnugol ko poɓɓitugol an nisba gaskitinal ngal woni askitinade e suufiyankagal woyi kanko hollum o wiide ko bonnuɗo ko hollum askitinade e suufiyankagal wa dammiha e ñingol suufiyankagal no fotirno noon
wata rafidiyanke arɗowi wonde ala ɓe paneti ko ɓeeɗo suufiyanke ala so aɗa suusi tan bisimilla ma ujujamɗe saɗa suusi wiide wonde ɓe paneti ko ɓeeɗo suufiyanke wona ɓe garan saɗa suusi tan so ujujamɗe jettimama tan a faami de namɗa nimora mo ngara mema ujuji ɗi kamɓe ɓe gittinani hay suufiyanke goto hono no gartene haaldude hunde ni imborade e defte maɓɓe bandiraɓe ɓe mbawa yiddude kaydi o wonde o yiiɗi ko dajjidde ko wiide askitinade suufiyankagal sellata ko hunde nde sellani wa dammiha e ñingde ɗum holko ɗum firti hurrul amili holko firti ñingde suufiyankagal holko firti bonnude askitinade suufiyankagal o bi maana adami jawazi lintisabi ddini assuuf o wonde ko wasde dagade askitinade diniyankew assuuf e kasaji woni suufiyankagal wasde dagade askitinade diniyankagal ka julɗo mbiya wona askitino suufiyankagal oyi ɗum hunde sellata wa ahlihi ko honnoon e dunki en suufiyankoɓe tijjanankoɓe holto ɓe gaskitini e cheikh tijjani sellata gaskitinɗa e suufiyankagal wona yimɓe suufiyankoɓe comme tijjanenke sellata chia an ko hunde harmoni ko bakkat keɓata hen honno ardata kanko hoore makko mo holle mi wonde ko bakkat wona ene mooli allah o wonde wayadullu ala dhalika enen tindine ndeɗo hunde 12 wajhan jeese 12 yeeso ombo dajjitir ɗum ko fayde suufiyankagal bandiraɓe o wonde al awwal garoni wengel adamu dhuhuri dalala ko wasgol feeñugol dalillaji hujjaji shar'iyya shariyankeji ala wujube waɗɗugol hadihi nisba e askitinade suufiyankagal o wonde feeñani hay nokko dalil shariyankew kene waɗɗine askitinade suufiyankagal kama yadda'una hono suufiyankoɓe nodditortoni wala ala istihbabiha wona kadi e dow yiɗede hunde nde wa rujhaniha e diccude kadi hunde bal sotti immade ka wala ala jawasiha wona kadi e dagade hunde hay dalil mum hay nokku arani bandita to shi'ankoɓe no ɓe mbiri ni maa kawniha wondude e laatade suufiyankagal ngal ɓe kalata ngal min muhimmati diniya koye gueɗe kimmuɗe ko fati e diina lima yatarattabu alayha e ɗum kone reggodira e dow mum min al ahkami l kulliya immorade e ñawoje fof yankeje والاعتقادات الأصولية وهن قد بيبل بوبليانكاج ون بيبل لسليانكاج المباينة شيرتودي لاعتقاد الإمامية بيبل إماميانكاج أي سوفيانكاغال ابن جوجي تون كو فاتي بيبل ده كو أصوليانكاج كون بيبل ده كاد ادي تشيرتي بيبل إماميانكاج enen gandi kalmo fimde mun serde fimde imamen jom ko kefer to rawafi doyto o wonde fa kayfa jaza lahum holno fo dagunortoɓeɗo suufiyankoɓe an yantasibu hada l intisab nde ɓe gaskitinto immorade e ngallo gaskitinal woni suufiyankagal wa yufarri'u eɓe catɗina woni e mbaɗa hen cate a faami de woni ɓe ceerna alayhi dow mum ma yalzamuhu ɗum kene waɗɗina e dow mum a faami de wa yadda'u wujubuhu eɓe noddito hollum e waɗɗade hunde nde a faami de e waɗɗade e hunde nde kamɓe suufiyankoɓe min gayri hujjatin ko allah e hujja wala dalil ko allah e dalil holno dagnorton suufiyankoɓe ndeɗo hon idan ndeɗo woni ko hunde sellata caggal mum o soggi yasu ɗimmijo tataɓijo nayyiɓijo joyyiɓijo ha e jeeɗoɓijo afa ha e jeeɗiɓijo o wonde assabiu a faami de jeeɗiɓiwel ngel ijma'u jami'i shi'ati l imamiya ko hawrugol dendagal shi'ankoɓe imamiyankoɓe heɗo de hawrugol ko kawral ijma ɗum ko eggante men ɗo hurrul amil rafidiyankoɗo wi ko hawrugol dendagal shi'ankoɓe imamiyankoɓe wattifaqil firaqati l 12 e fottugol pelle 12 ɓe woni jaɓɓe imeɓe 12 ɓami imam ali hayti mahdi badal fabrique o ala tarki accugol hadihi nisba e askitina suufiyankagal kamɓe fof ɓe kawri sellata neɗɗo askitino imborade suufiyankagal bandira shi'ankoɓe pop honnon kadi wajitinabiha e woɗɗitade kadi suufiyankagal wa mubayanati ahliha ko honnon kadi histinade imborade e suufiyankagal
fi zamanil a'imma hunde holde ɓami ko zaman ime meɓɓe wa ba'dahu e caggal mun ila qaribi min hada zaman ha ɓalli oɗo zaman mo hurru amili woni e mun o lam yakun ahadun min ash-shi'ati sufiyan asla o yi wonde fa e gooto imbalade shi'ankoɓe wonana sufiyanke ɓami tan ime meɓe maɓɓe ɓe a famide ha yetti a famide immorade e zaman makko kan o hurul amili ha ɓalli on zaman ha e gooto ma meeɗa wonde sufiyanke ha e gooto ma meeɗa wonde sufiyanke a faami saabu harmude hunde ko hunde harmude wonde sufiyangal ko hunde harmude askitinade hen ko bakkata woni mbiɗen honno ardata no honno haalirta men ni kama yadharu hono no feeñirta liman tatabba'a on dewiniɗo كتب الحديث دفت حديثاج والرجال رجال وسمع الأخبار ونني كريكو فاتي حديثاج ما بندي بل صوت إمارك لا يوجد تبتاك للتصوف ونن صوفيا كاغل وأهله إدونك صوفيا كوبي في كتب الشيعة إدد الشيعة كوبي وكلام الأئمة يهونن إهاولا إمبي ذكر جنتاد إلا سنا بالذم إنينكو kalto jiiɗa e defte suufiyanko e shi'ankoɓe kalto jiiɗa e defte shi'ankoɓe ɓe kaali inde suufiyankagal a famide inde suufiyankagal ganda ɓe goni ko hefurɗinde joomum ko yaltinde joomum islam ko sa yi tan e jangde suufiyangal ko ñingota ɗum a yiita imme maɓɓe waɗaɓe fabriqué ɓe hay e goote maɓɓe a yiita haali suufiyanke ko moƴƴi ala kala kaalɗo inde suufiyanke fof ko yaltinde ɗum islam hono no gardaten hen ni hadisaji ha heewa addante men ɗo immorade imeɓe e nelaɗo Allah yaltinde kala suufiyanke nder islam innirde wonde koɓe yahudnaɓe koɓe juif naɓe koɓe yimɓe dawaɗi jahannama ene muuli Allah woyi wonde waqad sannafu fi raddi alayhim suufiyankoɓe e mbiyanɗum shi'ankoɓe ɓe mballi fiima defte ha heewi ruttude e dow suufiyankoɓe kutuban defte mutaaddida limlimtude a famide dakaru ba'daha ɓe ñamtima yoge majje immorade e fahrasa a famide jangtimde jogge majji a famide kamɓe shi'ankoɓe wa qad naqala wonde gonɗi eggi al ijma'u minhum ijma'u woni kawragal suufi e shi'ankoɓe fof e hisninade suufiyankoɓe e yaltinde suufiyankoɓe islam yoge mabɓe eggi hen ko fata ijma' jama'atun dental minal ajilla immorade e mawɓe ya'ti dhikru ba'dihim ma ar e jangtade yoge mabɓe inchallah ma adno min kadi e ndeɗo deftere bandiraɓe shi'ankoɓe heewɓe a famide ɗo geggata ijma'a kawragal shi'ankoɓe yaltinde suufiyankoɓe islam a famide mbima hay inde nde ko hunde harmude inde suufiyankagal tan ko hunde harmude to mabɓe to kango hurul amil o yiwande fa kayfa jaza al ana li du'afa ash-shi'ati al khuruj عن هذا الإجماع وعن طريقة أهل العصمة ويوند هول نو داغو نورتو جوني هول فوف نو داغو نورتو جوني wonande lohɓe e rawafiduji ɗi yaltude e ngollo hawrugol shi'ankoɓe e ñingde suufiyankagal yaltinde dendagal suufiyanke nder islam honno kadi wa an tariqati ahli usma holno hono ɓe mbirata eɓe jalta e laawol yimɓe renaɓe woni ahlul bayten gari ahlul bayten ɓe alayhimussalam to shi'ankoɓe ɗo ɓe pefndeɓe ɓe biɓe mbi faman mala ilayhim falaysa minna kala goñiɗo suufiyankagal on jeeyake amen minen ahlul bayt idan joni noon ɓeeɗo yimɓe lohɓe ɓe a faami honoon fadil aci en ko honnoon kadi salman en funtoɓe homtoɓe gollirowo ko faade tuqiya ene cikka wonde ko faade suufiyankagal ko honnoon kadi e rafdu ene wawi yaadude yadata wayno ko hono soko laati hen ɓami sasi a waɗi hen ko faate e jeyge yahata wonde suman ɗum ha laaɓa ceer ko honnoon rafidiyankagal e suufiyankagal waati ويودي قال بعض المحققين من مشايخنا المعاصرين يوغي محققون مراد يا علي أفهمي دي بيغوندي سيري مبه بيوندي اعلم أن هذا الاسم إن وهو وني اسم التصوف إن الصوفيان كاغل كان مستعملا هون لا تم إن قلرتنا إن دقرتنا في فرقة من الحكماء الزائغين عن الصواب إمبراد فرد هورب هوهوب أو نيب إغاغوان بينغونها فاميلي ودنوب هوني قلدرنوب إن سوفيان كاغانغال ثم رفت بعدهم تشغل مب في جماعة دنتال من الزنادقة
e heefere zindiq on woni cuuɗo keferagal teññin islam on wiyete zindiq ene mooli allah wa ahlil khilafi e dunken luutodiral min aadai ali muhammadin e añɓe e sudde koreji nelaɗo ɓe e añɓe holum koreji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ayi ɓe limdi suufiyankoɓe ko añɓe koreji nelaɗo batte holum sa ɓe jaaɓi khalifagal aboubacry kala jaɓɗo khalifagal aboubacry on ko gaño holon ko gaño ahlul bayt tassuɗa ɗum no feewi kala jiɗɗo aboubacry ko gaño ahlul bayti ko kefer kene kafirun man ahabbahuma hono mbirni aboubacry umar kafirani kafirun man ahabbahuma koɓe hefereɓe hay jiɗɗoɓe kadi ko kefer hono wonire deftere mabɓe wiiten biharu dhulumat ne mooli allah a faami de idan ndaara ɓe ginni suufiyankoɓe ko añɓe ahlul bayti batte holɗo a faami de sabu ɓen ko gaskitini ahlu sunna askitinta ko ahlu sunna sona gaño ahlul bayti mabɓe to holko reti wonde kal hasanil basri hono hasanul basri wa sufyanu thawri hono sufyanu thawri ay wa nahwihima e ko nande ɓeɗo ɓe fof ko añɓe ahlul bayti no mooli allah thumma jaa refti ari fiman jaa badahum e ɓen arɓe caggal maɓɓe wa salaka sabilahum jomum rewi e laabi maɓɓe ɗi kal ghazali walla mbiya kal ghazali ya fawi honon imamul ghazali ra'si nasibina o yondo on hoorejo nasibina ay añɓe ɗi ahlil bayti famide oɗo ghazali ha woni hooreji gaño ahlul bayti no mooli altarawatigo yo jii ghazali kanko woni hooreji nawasibuji ɗi to maɓɓe to balɗaji wattande deftere to ni omo haala inɗe maɓɓe nawasibuji bomo haalto inde maɓɓe afa nasubi yenki to maɓɓe to kala on jiɗɗo aboubacry umar fof ko nasubi yenki gasi ndi waɗa ɗakkaɗa o wi wonde kamɓe rawafiduji mballifim defte kewɗe pour hefruɗinde yaltinde suufiyankoɓe nder islam o wi wonde nadcour badaha enen jangto tan yogue e defte ɗe wona kañƴi foof noon deftere arawaninde arraddu ala sufiya lil muhaqiq القمي دفت دميرن الرد على الصوفية للمولى أحمد بن محمد التوني أخو المولى عبد الله التوني صاحب الوافية دفت تدبيرن الرد على الصوفية للمولى إسماعيل ابن محمد حسين المازندراني المشهور بالخواجوي دفتر نيبيرن الرد على الصوفية لسيد أعظم علي البنكوري دفتر جويبيرن الرد على الصوفية مستخرجا عن كتاب حديقة الشيعة للأرببيلي استخرجه بعض معاصره دفتر جيوبيرن الرد على الصوفية فارسي لبعض أمراء عصر فتح علي شاه وهو دفتر جيد بيرند الرد على الصوفية فارس نيرو فارس ينكوار لبعض العلماء محمد رفيع التبريزي طبع عام أفامدي الموجود توتين في مكتبة العالم الفاضل السيد مهدي الحسيني اللازردي أفهمتوا اللازردي متب إندكم دفتر جيت بيرند الرد على الصوفية للأمير محمد تقي الكشميري دفتر جينا بيرند الرد على الصوفية للمولى حسن ابن محمد علي اليزدي دفتر سبو بيرند الرد على الصوفية للسيد دلدار علي المجاز من سيدنا بحر العلوم دفتر سبوي غوني الرد على الصوفية للحاج محمد رضي القزويني دفتر سبوي بيرني الرد على الصوفية للمولى محمد الطاهر ابن حسين الشيرازي النجفي القمي دفتر سبوي بيرني الرد على الصوفية للشيخ علي ابن الميرزا فضل الله مازندراني دفتر سبوي بيرني الرد على الصوفية للسيد محمد علي ابن محمد مؤمن طباطباي هو كان مفسر مول دفتر سبوي جوي بيرني الرد على الصوفية فارس نيغان فارس للسيد فاضل ابن سيد ماضي الهاشمي دفتر سبوي جيغو بيرني الرد على الصوفية للشيخ محمد ابن عبد علي القطيفي دفتر سبوي جيد بيرني الرد على الصوفية للمولى مطهر ابن محمد المعدادي فارس نيغان فارس نيغان فارس ينكوار دفتر سبوي جيد بيرني الرد على الصوفية فارس نيغان فارس ينكوار للمولى فتح الله المتخلص
أفامد المتخلص نون أفامد وغيرها من الكتب المطبوعة والمخطوطة إخوانا إلى دفت نجت أن إملا دفت أفامد طبعاج دفت طبعاك بندراب ونيندو هون فوي هewt ndu fof ko holum ko halkude suufiyan ko sappo e jeetati deftero jankiɗo fof golum ko yaltin dendaga suufiyan e islam pap kala bawɗo wonde kala suufiyan bawɗo won fof yalti hen islam idan bandira hande ma hoɗo ndara ɗen inchallah ñin wonde garen afa jokken immorade oɗo dars barakallahu fikum